waɗi sirifajo nelduɗen kalsiji on woni Hady Haydara on ko sohnajo Hammet Haydara kanko Fatimata Baba Labbo a tawanno sare nde ena ɓuuri worɓe sappo ko ari mboɗɗa ɓude kono ha ɗo hay goto feeñani goto foɗi suuɗi dula pullo mo nanɗo ene wiye guelajo han paate o ndebbo paɗi ɗaɓɓoyde Fatimata Baba Labbo hakkude sirifaɓe e seeren ɓe e mawɓe jabanaɓe duwaw ala mo ko yettanaki sa jokki sirifajo duuɓi sappo haajuji maɗi hewani ko fewi hen mo laaɓaka walla mo laaɓani mi siwtori hakkude me Sirifu Mamina omo mali woyi mi nelamma hirnangue e funnague kakan neɗɗe kamɓe ɗi heddi jamanuji hay so a woɗani hoɗo a haalat haala ngal ɗo dokkal noon gila puɗɗimi yiilade ko puɗɗumi hoɗɗo ko e hande ko jiiduɓe e hellifaɓe ko e hande duuɓi 56 hikka kono rokkede ngeloba ɗum meeɗani wadde aduna Sirifu Ahmadou aneli ko mankata aneli ko ɓaytata ko mayde yurmini ɗiɗo kolli e konguɗe ɗi e jikki hakkude me Sirifu ɗum meeɗaɗo wondeta ko heɗetata min jiyaka mayde tan wawi ɗum Allah tagiri en yo e ndew komo haali ko jokkenɗe sunna nelaɗo miɗo wondi ɗo e taniraɗo nelaɗo Fatimata yi salmini en Sirifu Bamba ɗo wota heppu o ko Sirifu makki inniraɗo kanko woni almudo mawɗo o ɓooyi heɓde bandaji janggi bambaɗo ta ko woɓɓe mbaɗanaɗo oɗo hande ko face à face fof ɗum meeɗi tawde ngeloba ene waali ndu sikku ngeloba mba maayi tawi mayani ndu felliti hirande e pottari wona ɗo e balɗe sappo ndu wirti ngeloba mba mamme binaki ndu tourni ndu arti ndu alli nowru ngeloba mba immi dari tan ndu yo baba ansiya andi koto asaman to balata hanno kalnami gila law min sikkam yeeɓi hirande e pottari balɗe sappo ɗi mankata ndege a wona hirande kanko Fatimata Baba Labbo gelajo mo pari galle mum mo ɓorni mo moomi o dadi mo
immi mo ƴeŋi puccu mum mo ƴeŋi e baylo o jooɗi e mama labbo mo nangi sakket gorko ɗum woni kada feewa mo tacci leɓol tetengol karba juuluji ɗi juuli ngala immi caggal taftingal yeeso ngal ɓenni yeeso ngu nangi e waali jaw mo nangi e garanke gorko ngu seegi leydi Allah ñotti naati e tande maari mo hewti mawɗo goto ina yaha yaari ko on jibini Farimata Baba Lobbo mbo anda mo mbo ɗaɓɓoyta dewgal ɗo heede midi mo wi baba mboytondiren paɗe mawɗo gorko o laari mbo ha ɓooyi o wi gilaji yimi neɗɗo ɗi famde hakkille yettima ala aduna aɗa waɓɓi puccu ma miɗo yaara koyɗam mboytondiren paɗe tawi mo famani ɓe ɓenni o wi baba accanam hakke o sali woppude mawɗo o de ɓe jaada doy ha ɓe tawoy ɓulli ɗiɗi eɗi hen nokku wotunduɗi heewi ndiyam ha no ilana ndu toon mo wi baba an ɗi ɓulli noon hondu cikkuɗa ɓuuri hewde ndiyam mawɗo gorko o wi an noon an accata bondeneedi ɗi ɓulli ene mbawi hiɓɓidirede nduya no heewi ha heƴani nduɗa hay abbere ala aɓe hiɓɓidira ɗi ɓulli o wi accanam hakke ɓe garoy ha e nder guese ɓe tawi wota mba ko kilométre ji tati mba to guesa ko kilométre e feccere moyi baba mba kilométre e feccere mba i jogi renoɓe ɓuuri yimɓe sappo mba kilométre ji tati mba yimɓe ɗiɗo ndenta ɗum moyi ɗe guese ɗiɗi ho mba ɓurnata gawri mawɗo o yengi tawi watano jaabo o suka ha ɓe peeyi gundaga mo lamdi mawɗo ko ɗo gundaga ɗo kotani o yimɓe ɗon kota min mo suudani ɗon debbo korɗo goto ene joguino galleyel mum mo salmini ɗum mo wi ɗum teddungal ma min ko Fatimata Baba Lobbo mi faala yide on mi ari ɗaɓɓude dewgal ma jiguen Ndiaye o wi mo salmini en mbo wi ɗalen banda o welat noon saabu yidde nde mankani teddugal ngal mankani wuttoji ɗi ɓornimi joni ɗi ko Serifou Amadou ɓornimi mo jippi toon kanko guelajo Hamdati Bodejo mawɗo gorko o yetti to galle to mbo wi Fatimata am o wi mo nan o wi addanam ndiyam mi jantuma ko jiimi ko han wallahi
makan ilinya de omo andi ɓoggi hokoɓe jiɗi no heewi sa nani bandaji liɓa ñeeño ko anduɗa ko famdi Siribou Amadou omo waɗa gammu samedi aro min piɗɗi anni o aɗanimama kam o wi kam ko heddi aduna hitade fof oɗo waktu ar mi rokkima ngeloba so guite ndumoɗo waranno huuɗo neɗɗo fof rumuyam mi wi on welde artike ene ɓuuri welde jalo sabu ko guerte beeli fof a yappaɗo mbaɗo huuɗo ene yeeya wona gotum min badduno ene Demba Diadia Demba 10 000 mo fakkiti Dakar mo noddimi téléphone o yi kam Bamba ndeminama o yi janggo kawre ɓeɗi gara mo laari jomaɓe watiraji ɓe mbo wiɓe janggo jangi Bambaɗo aɗa hoɗade kam kala mbawɗo yettindemo to galle am ñallangal janggo a firta puccu o a watta woti heede marte ɗo ɓe mbanno garage ɓe cottini garage e heede damal gendarmerie ɓay ko toon iwranmi neɗɗo fof falata kañum ardi kam min gari ha min tawi hen seeɗel goto ɓoggol Demba Oumar Rakko Mam Penda yettede ko Ba desam mo yiɗi wadde no woppu ha wawa musidal men julɓe guluje ɗiɗi ngari ko mbiyeteɗo Hawa Ba e Barka kamɓe jaltini ɓe mbi bisimilla meɗen si yimɓe nani ɗo miɗo yewta ɓe mbiya komin jarnaɓe dorog ala minen dorog amen fof ko juurede dokkal ngeloɗo mi ko ni sadakuji mbaɗi mbo sadaka goroje tati hembo sadaka ngaari nagge ɗi sadaji ɗi moƴƴodiri de mawɗo gorko o wi ɗum Fatimata Babala mbo yimonama o yimiɗo lamde hande e suka he ono boni needi o yi baba hoko woni
banda ko hakkunde kat o he oto goto o banda cakkitoɗo o on ko ɗo marté deso ɗo watte en gari he inde Hammet ɓiɗɗo sekata Hammet ko silbaji haydaru ko yimɓe wawata aɗa andi so neɗɗo heeɓi ko weeli ɗum ko yiɗɓe mum ɓe siwtorta ɓe teddodiri ɓe siwtorta ɓe andodiri ɓe siwtorta siri fo hatta wambaɓe kewɓe gari hoɗadima ɗo kono to sengo wambaɓe mi wima ɓe gardi e so a aman ɗum Allah saabu guelajo wi so neɗɗo woni cuusorede huuli wiide ko cuuso ngal yottaki joni aduna nana wondema en jiiɗi mi yetto radio Dakar mi janto télévision Dakar mi janto radio Kolda mi janto radio Kaolack mi janto ɗiɗo fo radio ji miɗo uditana damuɗe mi jaami fof mi fewnat bandajam mawɗo gorko o wi Fatimata Baba Lobbo nde garmi min o suka min gari ha min tawi nde mo hewti kam o yiyon min ɓoytonir paɗe mbo waɓɓi puccu o hono wonɗi metti yiide Fatimata Baba Lobbo wi ɗum baba o wi ɗum naam o wi ɗum a juumi seeɗa o ko wino ƴefta puccu ngu kañum waɗa koyɗe ɗum woni ko a famani baba o wi Fatimata wota heppude wona ɗon min kaddi min gari min tawi ɓulli ɗiɗi woto nduɗi heewi ndiyam ha ɗi ilana ndu ala ndu duuɗa hay abbere ala ko lamɗi kam ɗi ɓulli ɗiɗi hondu ɓuuri hewde ndiyam wayi ɗum baba mo haalanima ɗo haala jibingol gorko marɗo rewɓe ɗiɗo goto ono heeɓi oya heɓani keɓɗo o ɗi jogui moƴƴere hono ɗon haaɗi amna ɗi itti ɓiɓɓe mum ɗi okki mo heɓani ɗin ɓulli ko ɗum firtata mo wi min gimmiɗo min jii gese ɗiɗi gawaɗe gawri mbaya ko kilométre tati mbaɗa ko kilométre e feccere o lamdi kam ɗe gese ɗiɗi ko mba ɓurnata gawri ba kilométre e feccere mba renoɓe ɗi ɓuuri sappo ba kilométre tati mba ko yimɓe ɗiɗo ndiyata o wi baba ɗum kay woɗɗinani guesa fombano yaaje yimɓe ɗiɗo mbawata ɗum rende so coñal aroyi fab ɗum mba ɓurnata gawri ɗum suga o haalanma boyi hoto on suga boyi ko ɗiito galleji mbo seldi boyan tan korɗo debbo naati e ley makko ndey muna haydara maymuna inde ma nde woni mumen haydara Ousseynou Ba janto ko laabi mbele a hirtaki ande nam gorɗo debbo o yotti mbo wi ɗum Fatimata o wi ɗum nam mboyi en ɓoydi ɗo he wuro heede mine min mbiyo saare
o yi ɗum mi addanima konngol mi heeɓi koɗo gorko jippiɗo to am cohluɗo yo on jewtu min de gila Allah tagini mi meeɗa yiɗe sifa oɗo ko ɗum addimi on tuman noon Fatimata Baba Lobbo mo miiji o ya suka gorko kewɗiɗo bamum ɗe jewtini ɗe jewte o mo tawi ko on woni mo andi noon on gorko ko ganɗo Fatimata Baba Lobbo yimo yaha duttoɗa to galle ma to mbiya koɗo ma o ɓiɗo ara mbo pari maccuɗo makko debbo ha ko gasi kanko Fatimata mbo wi kala no tawruɗa koɗo yawno gaɗa kalna ko sa tawi omo jooɗi e balli ar wota yeyde haalnam sa tawi ko o mbaliɗo he balli he wota yejit ar haalnam itta noon o sarbe danejo gokkamo wiyamo bisimilla mo gelajo ko lawol dawri andi dawruɗo yaadu so walima nokkure ko seeɗa tan tawa ɗanima ɗum ɗani ɗo korɗo Fatimata Baba Lobbo natti o natti mbo laari ɗum guite tan mbo wi Fatimata bisimilla o wi subhanallahi min mi wona Fatimata dawwal he fondu wona goto min komi nelaɗo komi korɗo Fatimata o itti sarbe danejo mboyi ɗum mbo winomi o kam bisimilla ma mo jooɗi ɗo fodde mintaji 5 mbo yi ɗum mi hooti mi janto dimo am on so ari ɗo an itto andude min jiiɗa o arti mbo yi Fatimata o yimonama o yi arɗo hoɗade ma tawa tan ko dewgal mo lamdima tinno jaɓir saabi Allah ko gorko karɗo ko gorko moƴƴo jiiɗi aɗa andi yitere anda ñammi weldi kono ina faaya Sellembo Haydara mbo wi bisimilla ɗum ɓuri moƴƴude e nowru koɗo ɗum ɓuri moƴƴude koɗo hoko mbatta nde jotto e mbima ko jikka ɓuri jawdi janggi bambaɗo waɗi ɗum compteur yo Allah rokku en jawdi yewtan natta he avion a yoɓani billet kaltaji ɗi lime tawa ɗi manki siraŋeje ɗe compte tawa heewi vérifié waɗe ha ande ko an yani he Allah on ñan ɓanduma ɓuure yarde karawasuji salima golle ay jikke ɓurani jawdi ɗo ɗi jaɓata jaaha a jippoto koɓe ngalaɓe tan ɓontede a jikke ɓuuri jawdi ay joom jawdi tigi tigi ko konngol gotol noddata neɗɗo he galle piirnantira neɗɗo kaari aɗa nodde saɗa ɗani ɓe jaɓata sukaɓe coowa e noppi ma kono sa ala jawdi ɗo nowru ma ɗo ɓe lawƴata booliji sa a noddat ha dawaɗi ɗin koƴɗa ɗi mbattama noddude mi anda gi ko noddata yimɓe worɓe fof ɗannima ɗi ɗaɓɓa jawɗele himo nodda ɗo e ɗi galleji ɗo kaari ala ñande mayiɗa faya mawɓe ɓe baba juuɗe ɗe to ɓawa mbiya pour tugaɓɓe ɓatte fure o jangge no fure lotirte wala mayi so joguiɗo maayi hakkude ministre kaari joom galle kaari joom saare kaari
ko ɓen noddete ɓattu ɗum waɗi ɗo Kolda min jogii jaamar goto mi haalta inde nde hikka o mayirama kanko omo jooɗi Amérique kala arɗo wiya yiɗi inde mum nde winde janggo somo ari ande arɗo jawdi watta ni joom jawdi haɓetaki joom artike añetake sa añi joom artike Allah ɓeyda kersa so neɗɗo ɗo jogii hakkille sa yi joom jawdi joom artike ɓadogo keƴa he barke makko ñande kala gandinɗamo an a yiɗamo Allah ɓeyda kersa Sirifo Ahmadu mo wona giɗo ñallal gotal hetto ɓoggi hodduma gaynaka foof he aduna ɓuuri ka sodde ɓuuri ka tidde gaynaka ɓuuri ka mettude ko aynugol yimɓe aynugol wonkiji ana andi gaynako wonkiji he gaynako courant ɓe jiiɗa needi sirifaji mo mbiyami safare nafiguiɓe haydara albarka hoko ɗum firtata sa bonni inde neɗɗo ɗo caali Sirifou Ahmadou janggo mo nilana jomum nilanama mo okkuma hunde mo okka on haaltata ɗum faɓɓi jam nde Fatimata baba lobbo paɗi ha gayni to wonno to galle mum o ari gilambo fokkiti ɓuurendi comci makko jalbo kanŋe makko cikkata nangue wonge ɗinɗo ɓandu mum ala naɗɗugol mo galle damal guelajo ɗo waali ko dow ballito mo immi mo jooɗi leydi on wiyata Fatimata bisimilla ma Fatimata bisimilla ma bisimilla o ɓuuri no laabi jeego on tottimo kolli mum joyɗiɓe mbaddi saɗi mboyi aɗa andi ko addimmi Fatimata wimo mi anda wayi miɗo yiɗi dewgal hakkudeji mon wayi bisimilla ma ha yeeso Allah mo yaltino mbo ɓangi fetel makko mo waɗi fiyande dal worɓe arnoɓe ɗaɓɓude ɓe heɓe garani ɗaɓɓude Fatimata ɓe gandi konngol ɓangama hanki sa haaldi e debbo ha on kawri dewgal ko fiyande giɗi mbatta ha hande ko on giɗi ñemtinte minen to amen to so jomba joɗi jooɗo ɓe garat ɗo daabaɗo nattugol jomba jo o he fiyande waɗe ha hanko ɗum ñemtinte sidi faɗi ndaaren ɓoggol gongol